وألم وألم أن نعم أن خير القلوب وقول مؤكد أبرد أو آها قرين أبرد للخير ونند مؤكد نعم قول مؤكد أدند أنغال برد ko hen bernde rende moƴƴere nam kala bernde rende moƴƴere ko nden bernde buri moƴƴude e dendangal ber tigi woni wa alam an anna khayral ulud ko buri moƴƴude e dendangal berde aw aha ko bernde hen rende il khayri moƴƴere nam kala bernde rende moƴƴere nden buri moƴƴude e dendangal berde tigi ene biya e rende moƴƴere noon ɓernde anndude diine mum nam nani ko annabi sallallahu alayhi wa sallam wi man yuridillahu bihi khayran faqihhu fi ddin nam kala mo allah muuyani jam allah faamnan mo diine makko tigi oɗo noon mo allah muuyani jam annduɓe mbi komo allah muuyani aljanna nam ko aljanna tigi jam kay aljanna nam jam laahara jam laahara noon ko naatde aljanna tigi o man yuridillahu bihi khayran faqihhu fi ddin nam kala mo allah muuyani jam allah faamnan mo diine makko nam ɓerɗe fof ɓuri moƴƴude hen ɓernde rende moƴƴe tigi nani koko sekhul mahraj wiiɗo yo yo waɗede mbele ne jangguine sukaɓe hay ko mbele sukaɓeɓe ɓerɗe mabɓe ene adoɗi mumen famde diine ene ko ɓerɗe mabɓe ene ndena moƴƴere noon ceerno wi ko mbiɗa ɗo aya waɗane ko andu kala ko kala ɓerɗe ɗeɗo ɓerɗe ɓuurata moƴƴi nam rende moƴƴere moƴƴude e dendangal ɓerɗe tigi sembinama mbiɗa ya waɗane ko hunde fonde waɗede nam so allah jaɓi tigi woni haala ka woni wa alam an anna khayral ulud ɓuri moƴƴude e dendangal ɓerɗe aw aha ko ɓerde hen rende lil khayri wonande moƴƴe nam wa arjal uluubi lil khayri ko ɓuri jortede kadi e ɓerɗe e rende moƴƴere wona kanum ɓuri moƴƴude e dendangal ɓerɗe ko malam yesbi icharru ileyhi ɓerde nde worodde adaki e mum nam ayi ɓernde nde worodde adaki e mum ko nden ɓernde ɓuri jortede e rende moƴƴere wona kanum ɓuri moƴƴude e dendangal ɓerɗe nam jibinaɓe ene yaara e duuɓi joyi walla duuɓi jeeɗiɗi nannama alqur'ana yo janggo woniri noon nehorimo noon ha mawni dali janggui defte woniri noon ha mawni ayi oɗo ala ko ade ɓernde makko so wona andude diine makko nam nde ɓernde ɓuuri jortede e dendangal ɓerde wonande moƴƴe nam kala battuɗo haqqille ko tawi kanko ndewo yontinadde jangde bam makko nangi ko e junggo makko nawanimo ceernajo yo jangginmo qur'ana yo yettu allah ne feewi yo yettu jinnaɗo makko nam yo andu ko rokka ko ɓuri moƴƴude e dendangal kala kene dañi tigi metti famde noon kono ko rokka ko ɓuri moƴƴude e dendangal kala kene dañi nam saabu famde diine mum ɓuri forde e dendangal kala kene dañi tigi saabu allah sohli tan ko ma rewe allah sohli tan ko rewe tigi e kadi so tawi o rewra o rewama wala budda o rewire no wiiri yo rewiri ni nam so andaka noon no wiiri yo rewiri ni o rewretake no wiiri yo rewiri ni tigi deke noon ɗum foof ɓuri tidde nam tigi ɗum woni o arjal uluude ɓuri jortede e ɓerde lil khayri wonande moƴƴere malam yesbi icharru ko ɓernde nde worodde adaki ileyhi faali nam ɓernde nde worodde adaki ko nden ɓernde ɓuri moƴƴude e dendangal ɓerɗe deke ko ɗen ɓuri jortede ene rena moƴƴere wona kanum ɓuri moƴƴude e dendangal ɓerɗe nam tigi ɓernde fof nde worodde adi nden ɓerde fuurde rena moƴƴere tabir toon deeƴe fuude sattude nam ɓernde fof nde worodde adi fuurde rena moƴƴere tabir toon deeƴe ene sattude nam nde won noon ɓernde kala ko adi mum kanum jeyi ɗum ɗum o jangi
o jangi ko gandal tuubo ko be mm-hmm. o jangi ko final tuubo ko be mm-hmm. o jangi ko faamaamu ya tuubo ko be mm-hmm. ay o mana janga demgal ngal mm-hmm. kono ko o mo jangore hen diine ma naam sab mm-hmm. demgal ma sa jangi demgal neddo tan mm-hmm. a jangar adamu tegi la budde mm-hmm. sa jangi demgal neddo mm-hmm. a jangar adamu naam sab demgal ngal mm-hmm. yaadata koy aada joomum mm-hmm. yaadata koy diine joomum naam dum jange hen tegi no be jodorto hmm wala ni lipla mbi yo jodere nyanga naam ala ko le tuba mbi yo jodore nyanga taru tegi ni dikki ke ne hore wala ni lipla mbi yo ne hore nyanga taru ala ko le tuba mbi yo ne hore a jangani adama hmm dan tegi jangara adama hmm dum jeje ma dum fiwni ko ma dum hawran ma wonno ko dum tan gandu naam ta halna mako wana dum hmm ene wawi ni jaba ko tabiddi ndi naam ene wawi jabira hmm furtan ala huli cewa ala hirtimu hmm tan jabira hono non tegi kono tan fur a jabi tan kine fiwnirta ma ndibine werne ma hmm naam yattan daiman joomum ye werema ken jurdu kono do ko hmm tubu ko be kedi ene gonga tegi tan tubu ko be kedi ene gonga tegi walla tubu ko do laabbe didi hmm enen ken jurdu ni kon kambure laabbe didi abada naam laabbe didi hmm laam deraagu ngu wondane jabde ala ngulam non na digor na wala wala ko be sakkorobe hmm ko be wallobe miskine ko nafa ay ba haydar nafa tegi nani reyo haydar nafa hmm nani hmm wonde juuldo ha fara hmm wona cakkorobe hmm buri nafa naam wonde juuldo ha fara hmm wona labdo ri hmm buri nafa tegi wonde juuldo ado hmm so wonde juuldo adima ha gati non hmm on saanga walla labdo ri naam won cakkorodo hmm won jurmotodo hmm ko fuf wonan ma baraji naam so tawi wonde juuldo de waasama hmm madda ko fuf ayu tegi mhm Allah ala hin haaji naam tege wa aula mhm o wi ko buri haani mhm ma uniya kene himmana bihi e mu mhm annati huuna laabi ji naam ko buri haande ko laabi di dikine kimmana wadde laande raagu mu mhm wa raghiba mhm de ko buri haande kene reerda mhm fi ajlihi e baraaji muudum mhm arraghibuna reerdo mhm e hebde baraaji mhm isalul khair ko yettinde modde mhm ila uluubi faade berde mhm awlaadil mu'minina bibbe jul naam kala ko laato reedu ene wada laam deeraagal mum mhm ko buri haande do mo wada laam deeraagal makko mhm ko laa bandi bibbe julbe reedu mhm nana e birdi minen mo naam ko buri haande mm. e ko reerdo be baraaji mm. ene nderda mm. ko be nderdira baraaji e bangi mm. nanu de majjere mm. e birdi naam ko kene danyire baraaji mm. dum buri wawde danyirede baraaji tegi nani mm-hmm. tuggi annabi sallallahu alaihi wasallam mm-hmm. haa aduna haaji mm. kala de darsu janga mm. an jangindo darsu o ala jogi hen baraji naam cierno ma jangindo ma darsu o ene jogi hen baraji hmm onne kadi cierno mum ne jogi hen baraji hmm. ha yetti yo annabi sallallahu alaihi wasallam naam tigi ke tawa hay huude hmm. wana non baraji neni ko temedere hmm. peccon gorfo nawa hen huude hmm. gorfo hawad lawdi hen gote hmm. ala wana non naam a rokka ma temedere an hmm. cierno ma o temedere mum de haydar ustaha e demande naam cierno makko o temedere haydar ustaha e demande mm. ha yettu annabi sallallahu alaihi wasallam naam ay go hen baraji ngustaha goddo tegi ay go hen baraji muudum mm. ustaha di goddo naam tegi nani yo ala ko temedere neno mo ko dendi pe mm. ala go so ko temedere mum banki so huddirama ko temedere mm. ujunere no gorfo ko dirimo banki mm. wana de hepe naam tegi dum woni mm. wa aula ko buri haani mm. ma uniya kene himmana bihi e mum mm. annati huuna mm. la yidi naam wa raghiba mm. reerda fi ajrihi mm. e baraaji muudum mm. arraghibuna reerdoobe e baraaji mm. isalul khair naam yettinde modjere mm. ila qulubi auladil mu'minina mm. saade e berdi bibbe naam bi yartakh bele ha tabira mm. di yartakh mm. bele ha moddere nde tabira mm. fiha mm. e bernde naam wata nabbuhum mm. e sindinde bibbe julde mm. ala ma'alimi diyanat mm. e maliji diine naam o hududi shari'ati mm. e sindindebe mm. e kiri sariya mm. e jamira e ko hada naam yuradu mm. bele e be ngelto mm. fiha
نعم يرادو بدأ إبنجيلتو عليها إكيري سريع إبنجيلتو أندود مالي جديد نعم وما عليهم إبنجيلتو إكو وقت إدو مبل أن تأتئده في بردو من الدين إدين قلوبهم إرد مبل نعم وتأمل كل ربه إمون جوارههم إرد مبل نعم إبنجيلتو جلكو بسكاد إرد مبل في بردو كالكو وقت بفب جتو بنج مثلا هاجون دين بنغل كالكو وقت بقلد كالكو وقت ترد مبل بنغل بنج دوف تريج بنغل جلكو بسكاد نعم وما عليهم فوسي اتو مب ان تاتجده سبره من الدين الدين قلوبهم ارد مب وتامل قلر به امور جوارههم ترد مب نعم فانه رويا انه كون في رويا حبرام ان تعليم الصغار ان جند سكاب لكتاب الله دفتر الله يدفئ ان نفس غضب الله تكر الله نعم مثلا ان جند سكاب دفتر الله ان نفس تكر الله نعم sukaabe janginaama qur'aana sukaabe jangineede qur'aana ene ñifa tikkere Allah naam bele non ko tikkere Allah nde Allah jogorno tikkande jinnaabe mabbe sabu ne mbadi kene tikkana dumen naam so tawi be nanni sukaabe be qur'aana Allah ene ñifa tikkere mum nde jogorno tikkande jinnaabe naam walla seerembe mabbe janginoobe tawi eɓe banno hunde nde Allah ene fota tikkiren ndeɓe naam janngini sukaaɓe babude jangginde sukaaɓe deftere Allah Allah wiyata tikkiri muɗum e jogorno tikka naam wiyama ko fof kadi tigi Allah ne ñifa tikkere mum e jinnaaɓe addu e sukaaɓe mumen yo jangu Allah ne ñifa tikkere mum e teeremɓe jangguinoɓe sukaaɓe naam Allah ne ñifa e mumen tikkere muɗum e jogorno tikkande ɗumen tigi nani فإنه روي إلى ومعنى الحديث روي معنى الحديث فأن تعليم الصغار لكتاب الله مثلا أن جند سكاب دفتر الله يرد العذاب الوائي إلى رفع لفت جنى النوج نعم عبادة الله تركوا مويا لالله وحال به لفت جنى النوج لنفت في أن آبائهم ويبادر بسكاب بل لفت نفت في أن آبائهم ويبادر بسكاب بل كوي بيل ونكو لفت نفت في نعم أن مؤلميهم ولا على لفت نفت في كوي جنجنوب سكاب أو يرد العذاب أموما ولا لفت نفت في أما بكم بفوق يا معاها نعم ذلك لأنه فضل الله كبير العظيم تيجي وأن تعليم الشيء عندنا حبرا مثلا عندنا دهون في الصغر إتشكاف جنب دهون تتوقع إتشكاف مم كان نبس أي مثلا حاجون يكون جيدل لحجر إحايا نعم عندنا دهون إتشكاف أنا وين جيدل مثلا إحايا نعم حايرين هتل ساديدي هن جيدل يور دينون قولنا ممتو خير برا أي عندنا دهون إتشكاف ونون ويهر تبيل نعم كن جيدل حايرين tegi wa amma andinaade huunde e mangu ɓe mbiyata wayi kine diidude nder ndiyam ni naam kaɗa diida tan ene momto tegi walla wayi kine leydi faweede e dow haali naam hendu ari weɓa wela so toɓo ari kam haala naam tegi wa qad massaltu